Ngam muɗum khutba meɗen ɗo, ɓaawo yettugo Allah e waɗugo salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, en ɗo umrita ko'e meɗen be julɓe fuu hulugo Allah e ɗowtango mo, e annditugo bo o ɗon yi'a en haa kala yaake men pat, ta en yedda mo. Jawmiraawo teddini ummaatoore nde ɗo, o waɗi en enen ɓurdi ummaatooje fuu, o lilani en ɓurduɗo annaboojo maako, o jippini dow meɗen ɓurduɗo defte maako. Ɓe nden, nde ɓeen man, ɓe Qur'aanu jippina wakkati mum ɗo, ɓe ɗowtani Allah, ɓe ɗowtani Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe laati kamɓe ɓurduɓe ummaatooje fuu. Ngam ɓe ardi duniya duuɓi ɗuɗɗi. Nden ɓaawo ɗo, yimɓe wudini deftere Allah e sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanjum waato dirtini julɓe diga haa darajaaji towɗi ɓe wonno ɓe warti haa les. Ngam en, to en ƴamti ko'e meɗen hannde, en anndino haa ko saali haa julɓe yottino. E hannde bo en ɗo ƴama waato ko wartiri julɓe haa woni ɗo. En pat en dullay, koo moye yeddi Allah, Allah toskan ɗum. Ko tawi en haa jonta ɗo, haa ko tawata en, haa ko tammi tawgo en pat, sabu man ɗum zunuubaaji meɗen. To ni ni en lortani Jawmiraawo, Jawmiraawo ɓaŋtan en. To ni ni en woni bana en woni man ɗo, en ɗo jooɗi dow man bo, ɗo bo Allah accata yaŋgitigo en. Ɗo koo moye ɗo anndi ɗum, koo moye dullay ɗum, walaa mo waawata dow ton koo gooto. Ngam to en laari haa Qur'an wolwata haala ummaatooje saalinooɗe fuu, o wolwanan ɗum ko waɗi o halki ummaatooje man ɗo ngam gedde maɓɓe. Ɓe yeddi Allah on, Allah bo halki ɓe. E Jawmiraawo bo walaa marɗo lewol bee muuɗum, en fuu en jeyaaɓe maako. Mo ɗowtani mo ma, o teddina ɗum. Mo yeddi mo bo, o toska ɗum. Ɗo ɗum anndaa ɗum, walaa mo waawata dow maajum. Zunuubaaji ɗo mari gedde, be zunuubaaji ɗo mari batte caatuɗe haa ɓalli yimɓe, haa ɓerɗe yimɓe. Ɗum waddanan yimɓe masiibooji ɗuɗɗi, haɗan goɗɗo margo anndal. Toskan goɗɗo haa risku muuɗum heɓata. Ɗum maranan ɗum, waato, ɓilla haa ɓernde muuɗum. O laatan o tampuɗo haa ɓernde maako, o waawataa ummango ɗowtango Allah. O yaawɗana yeddugo Allah. O harminte barka haa yaakeeji maako. O laatan o toskaaɗo. Ɗum wonnan mo hakkilo. Ɗum, waato, ɗum ittan semteende her maako, waɗan o semtata. Ɗum ittan moƴƴe Allah gonɗe her maako. Ɗum jippinan masiibooji dow maako. Ɗo peetel nder ko gedde watta ɓii Aadama. Walaa ko torrata ɓii Aadamaajo haa duniya ɗo, haa yanaande mum, be haa darol darngal pat bana zunuubaaji be gedde. Kanjum to en laarti haa Allah wolwani ummaatooje caalinooɗe man ɗo fuu, o ɗo yecca en ko waɗi o yaŋgiti ɓe man ɗo ngam gedde maɓɓe. O wi'i kala gooto fuu o nanngiri ɗum be zunuubaaji muuɗum. Woɓɓe feere o tomni kaa'e on dow muuɗum, o halki ɗum. Woɓɓe feere o waɗi telɓaango malaa'ikaajo on dow muuɗum, halki ɗum. Woɓɓe feere o waɗi leddi moɗi ɗum. Woɓɓe feere o yoori ɗum haa maaje, maayo on ɗon halki. Ɗum man ɗo pat o waɗi man ɗo naa o tooñi ɓe, kamɓe tooñi ko'e maɓɓe. Kadi yaa deerɗiraaɓe, Abdullah ibn Abbas o wi'i, kuugal bongal ɗo mari jayngol annoora haa jayngol haa yeeso goɗɗo, annoora haa ɓernde maako, feesaare haa risku maako, semmbe haa ɓanndu maako, e yiide haa ɓerɗe tagre. E nden kallungal bo ɗo mari nyiɓre haa yeeso ɓii Aadamaajo, e nyiɓre haa ɓalewol haa yeeso ɓii Aadamaajo, e nyiɓre haa yanaande maako, e haa ɓernde maako, e non tampere haa ɓanndu maako, e ustan risku maako, e waɗanan bo ngayngu haa ɓerɗe tagre. Kadi yaa deerɗiraaɓe, haanani ummaatoore julɓe, ɓe lortana ko'e maɓɓe, ɓe horsita ko'e maɓɓe, ɓe laara deydey zunuubaaji ko ɗukki haa to man ɗo, ɓe anndita kanjum woni sababu ko Allah jarribiri ɓe be ko jarribiri ɓe ɗo. To en laarti masalan, haa en woni jonta ɗo, zunuubaaji ɗi julɓe huway, a tawan ɓuri famɗugo. A tawan julɓe woɓɓe feere ɗo jeena, woɓɓe feere ɗo yeebi wakkatiiji, woɓɓe feere ɗo yeebi jumaaje, warta julda be yimɓe yande jumaare, woɓɓe feere juldata be jama'aaje. E woɓɓe feere ɗo waɗa liwaat, woɓɓe ɗo nyaama haram, rishwa, e riba, ɗum pat ɗum ɗon julɓe waɗooɓe ɗum man. Woɓɓe ɗon mbarooɓe ko'e, woɓɓe ɗon jaftooɓe jawle yimɓe, woɓɓe ɗon fooɗooɓe kuuje guykinooje. En anndi en dullay ko derke'en men watta haa fattude ɗo be shisha. Ɗum ɗo en wolwi, en wolwi ɗum haa ɗo. Shisha ɗo, kañum be taba pat ɗum laawol gootol, nden shisha ɓuran hallugo. Torra haa ɓanndu shisha ɓuran hallugo. Nden ɗo man ɗo derke'en julɓe on marata babe man ma feere kam. Derke'en julɓe on maɓɓita babe shisha man haa ɓe mofta ɓikkonji meɗen, ɓe yaha ɓe ekkita ɗum hallende ɗe. Ɗum man ɗo torra ɓe haa nafsuuji maɓɓe, ɓe majjina jawle maɓɓe, e nden Allah tammi ƴamugo ɓe bo. To marɓe kuuje man be waɗooɓe yahooɓe haa to man pat ɓe annda Allah ƴaman ɓe. Mi wiyata min liman en, min non khutbata dow maajum, min non wolwanta ɓe dow maajum. Walaa mo anndaa geddal be ɗowtaare. Ko goɗɗo huwata pat to ni o anndi o ɓii Aadama julɗo on, ka o anndi huunde kaza ɗo, o ɗo waɗa boɗɗum, kaza bo o ɗo waɗa wooɗay. Ɗo walaa sifa haa ɗon man. To ni o ɗon doogi dow ɗum waɗa, o ɗo waɗa, amma naa o anndaa kam. Ngam en taasi en wolwi ɗum haa ɗo ko saali. To yimɓe maɓɓe hula Allah, ɓe annda Allah tammi ƴamtugo ɓe, kala ko moye pat Allah ƴamta ɗum ko huwanno. E ɗum woni dow ardiiɓe bo, haa ɗum woni fuu, ɗum jawro'en, ɗum liman'en, ɓe pat ɓe darana dow ittugo halleende haa ɓe woni fuu, ngam Allah tammi ƴamtugo ɓe, ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i en, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kala ɗum gaynaako, kala gaynaako fuu Allah tammi ƴamtugo ɗum ko ayni, ko aynani. E ɗon dow meɗen en faama ɗum man ɗo, en annda walaa ko jippinta masiibo pat sey zunuba, walaa ko ɓamtata masiibo pat sey tuubu. En tuubana Jawmiraawo tuubu lamngu, en ɗuɗɗina istigfaaru, en hebbidina sharɗiiji tuubu man. Deydey ko ɗaɓɓitaama haa sharɗiiji tuubu hebbina, ko riiwata jaɓeego tuubu bo dayta, ɓadiima Jawmiraawo sunnani en, yaafan en, ngam Jawmiraawo on iinani en non man. O wi'i, yaa jeyaaɓe am ɓeetuɓe dow nafsuuji muuɗum, taata ta'e gikke haa hinnoy Allah, Jawmiraawo yaafan zunubaaji ɗi fuu maaji, Jawmiraawo on wi'ete jaafoowo kinnoowo.